De deftere ɗum woyre daga nder dette jaɓaɗe mettuɗe dow yonki Yeesu e mayde maako e ummitaki maako daga mayde. De deftere e arande ɗum heɓtano moye windinde daga gaɗa sey ɗum heɓti ashe Maatiyu jaɓowo ceede leydi go oto nder 12 ɓe Yeesu suɓi. O inni hoore makko nder deftere nde. O waɗi duuɓi 40 imo waajina. Imo wi'a ko o yi'i ko mo nani dow Yeesu. Maatiyu hawriti ɗum fuu. O windi ɗum, o waɗi ɗum nder deftere maako. Imo holla dow ko Yeesu ekkitini. Nder ɗowdi ndi en gi'a sendere nder deftere nde. Ko Maatiyu yiɗi hollugo hanjum woni Yeesu no hebbitini alkawal Allah hakkunde maako e ɓiɓɓe Israa'ila. Yeesu on woni kisnowo garoyɗo daga delleñol Dawda. Imo woodi bawɗe ekkitinol bono Muusa. Na hanjum tan, Allah e wondi Yeesu nder ɗemgal Ibraniyanko'en imo noddire Emmanuel. No Maatiyu siryori deftere nde, o huɗɗiri e tindinore, e timmode bo o waɗi jaɓɓitore. Deftere nde windira geɓe 5 nder konde yebre. E woodi ekkitinol ngol Yeesu waɗi nder. No Maatiyu siryori deftere nde ɗum kaydini ɗum dara gi'a daga suurawol 1 yaaki 3 e ɗum holla no habaru Yeesu jokkiri e habaru gonɗum nder alkawal kingal. Maatiyu huɗɗiri habaru muɗum e leñol Yeesu. Imo holla Yeesu wari daga leñol Dawda laamiɗo ngam o warta kisnowo. O ɓi Ibrahim. O wadday barka ɗum Allah waɗani Ibrahim dow leƴƴi duniyaaru fuu. Gaɗa en nani habaru daygol Yeesu. En gi'i no ɗum hebbiniri annabaku gaɗaɗum nder alkawal kingal. Leƴƴi duniyaaru garay mawnina kisnowo dañeteɗo nder bayta laami. Iko ɓuri non, reedu Yeesu heɓama talawol ruhu seniɗo, ngam non inde makko Emmanuel. Ɗum fuu ɗum waɗi ngam ɗum holla Yeesu na in neɗɗo tan, Allah e wondi e maako. Allah wari nder neɗɗo. E joni en gi'i ekkitinol ɗiɗol mangol gongol nder deftere Maatiyu. E huɗɗode en gi'i o wari nder leñol Dawda, inde makko Emmanuel. Amma ko Maatiyu yiɗi holluki woni Yeesu woni Muusa keso. Wono Muusa, Yeesu iwoyi daga leydi Masar. O tokki nder diyam wato waɗaneki baptisma. O natti ladde. O waɗi balɗe 40 e ton. Daga ɗon Yeesu eŋi dow hoccere. O waɗi ekkitinol makko kesol. E non Maatiyu holli Yeesu ɓuri Muusa no o hisnirta ɓiɓɓe Israa'ila daga nder maccugaku. O hokkayɓe ekkitinol kesol. O hisnaɓe daga nder hakkeji maɓɓe. Ɗum woni alkawal kesal, wato waaduki sumpo e Allah. Honol ngol Maatiyu waɗi hakkunde Muusa e Yeesu ingol holla no deftere nden jooɗori. Geɓe 5 ɗe iɗe kolla Yeesu o modibbo mawɗo. Imo honda dette 5 ɗe Muusa waddi. Yeesu e ekkitina e dow alkawal ino ngal hebbitinirte. Ngal ɗon alkawal gongal nder attawra e nder yebre arandere daga suurawol 4 yaaki 7. Yeesu nyamri yeeso e ekkitinki wiki laamu Allah wari. Laamu ngun woni no Allah hisnirta yimɓe maako e nder duniyaaru fuu. Ɗum heɓoto nder laamu ngu Yeesu laamoto. Yeesu wari ngam o itta hakke ɓurɗum ma hakke gonɗum nder ruhu e laamu ɗum ginni woodi e nyawuuji e mayde. Yeesu wari ngam o wartira laamu Allah e bawɗe makko nder duniyaaru ndu o tagi. O wurtina iyaalu kesum daga nder duniyaaru tokkayɓe mo ɓe ɗawtano ekkitinol maako, ɓe jooɗo nder bawɗe maako. Yeesu huɗɗiri e nyawtuki yimɓe. Imo hawrita yimɓe. O hocci tokkuɓe mo yaaki dow hoccere. E ɗon o ekkitini ekkitinol makko arandewol e ngol noddire ekkitinol dow hoccere. Yeesu meti dow tokkukimo. Tokkuɓe mo fuu ɓe jooɗoto nder laamu Allah. Laamu Allah wala mo ngun yimɓe. Nder laamu ngun goɗɗo ɓurayi goɗɗo. Ɓe galana e talaka'en e ɓe risku e gooduɓe diina. Ɓe fuu ɓe noddama ngam ɓe tokka Yeesu. Ɓe natta iyaalu kesum ɗum Allah waɗi. Yeesu wi, mi warayi mi sankita attawra e dokaji gonɗi nder alkawal kingal, amma mi wari ngam mi hebbitina ɗum e nder yonki am e nder ekkitinol am. O wari ngam o walita ɓerɗe yimɓe. Ɓe giɗa Allah e nder gonga, nden ɓe giɗa yimɓe ɓe gondi e waywoyɓe maɓɓe ma. Gaɗa o timmini ekkitinol makko mawngol dow laamu. Heɓre ɗiɗaɓre e holla no Yeesu waddiri laamu maako hande nder yonkiji yimɓe. Nder habaru ɗum 9 Maatiyu meti no Yeesu waddiri laamu Allah. Yimɓe gonɓe nder torraji
yimɓe jabruɓe. E nder habaru ɗum iɗum woodi geɓe tati. Ɗum fuu iɗum meta dow yimɓe ɓe nyawuuji jabruɓe gonɓe nder harkere. Yeesu yamɗitiniɓe o hisniɓe e bawɗe moƴƴere. E nder habaruuji ɗi tati ɗiɗi nder maaji en gi'ay no Yeesu noddiri yimɓe tokkamo. Ko Maatiyu yiɗi holluki ɗo woni neɗɗo heɓay bawɗe e moƴƴere Yeesu ta laawol tokkukimo e wartuki go'oto nder tokkuɓe mo. Joni nde Maatiyu holli bawɗe laamu Yeesu, Yeesu yajjini laamu maako o lili tokkuɓe mo 12 ngam kamɓe ma ɓe jaa ɓe ekkitina ɓe gaɗa ko ɓe gi'i imo waɗa. Ɗum waddi en suurawol 10 en gi'ay ko ngol ekkitinta. Yeesu ekkitini tokkuɓe mo no ɓe andinirta woɓɓe laamu maako e ko ɓe gaɗata to yimɓe ɓen jaɓi. Ɗuɗɓe nder Isra'ilanko'en jaɓi ɓe jaɓɓake laamu maako, amma ardiɓe Isra'ilanko'en jaɓayi. Maangu maɓɓe rufay to ɓe tuubi ɓe garti tokkuɓe Yeesu. Ngam non Yeesu e andi ɓe ganyay ɓe bo kallanay tokkuɓe mo. Non bo ɗum waɗi. E nder yemre garaynde wato suurawol 11 yaaki 13 e ɗo Maatiyu hawriti habaruuji dow yimɓe no tokkiri Yeesu e no ɓe jaɓi ekkitinol maako, amma ɗum jillidiri. Goɗɗum habaru ɗum belɗum. Yimɓe ɗuɗɓe giɗi Yeesu e ɓe nyuma kanko woni kisnowo. Woɓɓe bo gaɗi seko bono Yahaya gaɗowo baptisma. Haa ma e woɓɓe daga nder yimɓe wuro maako iɓe bi'a e jayri Yeesu na hanko woni kisnowo. Ko ɓe kammi ay oɗon goodi arbiɗe Isra'ila ɓe fuu maɓɓe wala jaɓuɗo. Oɗon bo goodi Farisanko'en e marɓe andal nder deftere seninde. Ɓe fuu ɓe kawti hoore ɓe ganyi Yeesu. E nder nyumo maɓɓe iɓe gi'a o ekkitinowo ekkitinol fewre imo majjina yimɓe o kefeero ngam ko o wi'ata dow hoore maako. Amma ɗum haydinayi Yeesu, o maanotanaki ɓe. Goonga ka woni o waɗayi hakkilo makko dow maɓɓe. Ɗum yaari en ekkitinol tataɓol gongol nder suurawol 13. E ɗo Maatiyu hawritini ekkitinol Yeesu ngol o waɗi dow laamu maako. O ekkitiniri misaluuji dow laamu Allah bono saakuɗo awdi dow leydi ino gabbe awdi lekki mastas e bokaaƴe ɗe ceede ko to ɗum suuɗi jawdi ɗundi. Misaluuji ɗi iɗi kolla ekkitinol gaɗangol nder suura 11 yaaki 12. Yimɓe identi garol Yeesu nder sewo, woɓɓe bo e ganyamo, amma laamu Allah hanjum ɓuri mangu. Ɗum nyawra yeeso e sankitaaki huu e ko ɓe mbaawi watki ɓe kaɗata ɗum. Joni en ngari sendere habaru belɗum ɗum Maatiyu windi. Joni en ndaaray goɗɗum seɗɗa nder suurawol ngol. En siftor no Maatiyu huɗɗiri bindi maako. Imo holla ɓe ko ɗum windino nder alkawal kiingal dow Yeesu. A taway no o resiri habaru maako dow no ɗum haani. Imo wanginana ɓe e jayri Yeesu o Allah. Dara gi'a a taway ɗum ɗum winda nder alkawal kiingal. No ɗum windira ɗum boɗɗum nden bo ɗum belɗum. Dara nana a yiyay iri yimɓe jaɓuɓe tokkuɓe Yeesu. Ɗum yimɓe ɓe galana, ɓe gala andal, yimɓe ɓe diina ganyi, yimɓe ɓe hoolare nde ɓe fooli dow Yeesu wayliɓe. Ɓe jaɓi ɓe tokki Yeesu, amma yimɓe ɓe diina eɓe mangu hoore, kamɓe ɓe keɓi caɗɗum dow maako. Joni fa caɗɗum heɓake hakkunde Yeesu e ardiɓe diina. Ɓe kollay hallende maɓɓe. Kanjum Maatiyu windi e dow nder yemre makko ɗiɗaɓre.